assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe musidɓe tedduɓe suɓiɓe yebde ayawpindi tv on calminama woni mon foof inde yettode en gaari katande jomiraɗo joom baɗe bawɗe gam humnude aadi men mone kala subaka ko hemnude on jaaɗe leydi sénégal joni koye jaaɗe men hande ko talata 12 lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi jaaɗe leydi sénégal kadi ne wayno mbaɗi ko wiyete ko prolongation e ko yutti e konguɗi hoore jagorɗo ousmane sonko sunno heccanki toon to grand théâtre puɗɗortoɗen ko jayde vox populi nden jayde wi ko attaque manam tan konguɗi ganduɗa ɗi ko gumriɗi bang yo bang nana tooɓa e dow hoore mo ganduɗa kam tigui woni on premier ministre ousmane sonko tawi ni ko opposant ji kono kadi e ko yutti e konguɗi woɓɓe wiyeteɓe société civile en tawi ko ɗin konguɗi ɗi surno fewde opposant ji fewde kadi e magistrat ji hani e la presse woni jayɗe leydi sénégal ɓe mbi tan de ko sonko le retour de bâton ɗum e binde gardini bindol e on tuma noon caggal on ɗon show makko toon to grand théâtre worɓe waɗoɓe dawrugol kono kadi ɓen terɗe société civile hani e worɓe to banggue média moni foof addi yiyande muɗum tawi kadi woni koye jabtade on ɗon ousmane sonko gardiɗo landa pastef eɗin ko nguuri ɗi sunno goɗɗum ko tawete nder nden noon jeyani ɓe mbi ko collectivité territorial du sénégal ne wayno kadi ha joni de ɓen ɗon gaccani nden haare saabu ɓe jaltini walla mbiyen ɓe tonggui fodde temedere nogas waktu grève tawi on grève noon koko hesɗitinte kala waktu e nder gollorɗe mairie ji kono kadi e communauté ji riroji ɗi saabi jeynenkoɓe mbi ko hande de hunde nde ina wuuli jaw hakkude ɓen golloɓe to collectivité territorial hani e laamu leydi sénégal l'observateur kam ari koye jaltal ngal ganduɗa ne heewi gulali e luukali wonande on ɗon premier ministre ɓe mbi ko sonko examen d'un état d' esprit manam tan hande o yimɓe moni foof nana miijo walla nana haala e ko yiwiti e ɓedde ngal jaltal on premier ministre kono kadi rutti woni gardiɗo landa pastef saabi jeynenkoɓe noddi ko ɓen analyste uji politique e yaruɓe to banggue communication e psychologie en ɓe mbi tan de ha joni ko ɓen noon kala jurnitima on discours mbo premier ministre ɓe mbi tan de ko kulhuli kono kadi e var hani e konguɗi ganduɗa ɗi gona gonɗuɗi ɓe mbi tan de ko ɗum ha joni ko saaha ɓennuɗo musɗo to banggue politique wondi premier ministre e oɗo saaha woni koko waɗi frustré manam tan ko frustration wondi ko mette kono kadi e yidde yobtade hani e fannuji kewɗi woni koɓe jangguiti e nder on discours mbo hoore jagorɗo yuɓɓinno toon to grand théâtre Walf Quotidien wi ko ƴettugol konngol e yeeso public manam e jamanu kewɗo Ousmane Sonko les ravages d'un com en tout cas ɗum woni ko binne gazette bindol en tout cas Ousmane Sonko way comme no neɗɗo deweteɗo ñamade jinnoɗo sudde konnguli e yeeso public wi ena yoɓa nder ñamade e nder saaha goto saabi noon ɗum jibini ɗiɗo konnguli ɗi ganduɗa ɗi ko konnguli gaccuɗi booli hen saahaji coynaɗi ɗi toon to nokkuɗo sudno konnguli e yeeso ɓeɓe ganduɗa kañumen goni ɓesguli ɗi walla ɓen sukaɓe pastef toon to nokku biteɗo grand théâtre point actu ne wayno artirɗin konngudi holliti wonde tan ko ɗon conférence publique mo ousmane sonko wanno kanko hoorejo landa pastef o ne wayno tan ɓe mbi ko attaque en série amadou bamba pastef kañum tigui oɗo saaha hande jabti ɓen wonnoɓe e ñingde walla ni e haalde ousmane sonko e ɗin konngudi kanko haade makko haalde noon tawi moundiaye cissé mbo ko woni coordinateur ong 3d witande ko sonko yo andu wawa hebde ko abdou diouf abdoulaye wadde e Macky Sall keɓani e yeeso presse leydi sénégal manam nden deƴƴere walla ni hulɓindeɓe nangude fiide hani e wadde hen saji kala ko yiiɗi wadde moundiaye cissé wi ko hatta presse wadde golle muɗum Birane Seck mbo from civil witande ene wayno koye ousmane sonko andu natti wonde opposant wonani e opposition ceerno bokum leader lande biteɗo asir hollitti wonde ko premier ministre de woni koye ko tarduɗo manam woni ko retard ko ganduɗa ko e fannuji kewɗi e lebbi jewtuɗi saabi noon o yiiɗi ko ɓamtude on ɗon temps saabi noon o waɗi ko politicien e on ɗon discours makko mbo yuɓɓinno toon to grand théâtre mamoudou ibra kane leader mbo lande demain c'est maintenant walla mouvement demain c'est maintenant o wi tan de ko au théâtre ce soir en tout cas hollirde wonde tan ɗin konnguli ousmane sonko ko ɗum théâtre e on ɗon kikiɗe mbo yuɓɓinno amadou bama pastef noon
kañum ne jabtin ɓeeɗo kala e tonngol holliti wonde ɗin konngudi ɗiɓe mbiyata Ousmane Sonko ne wayno tan wona konngudi gonɗuɗi on critique noon mbo wi ina wayno tan ko critique mo ganduɗa o ala foof ko wawi bonnande on ɗon leader landa Pastef kono kadi e on ɗon gouvernement mo ganduɗa ko gouvernement Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Enquête nden jayde ari koye jotodiral woni relation hakkude Ousmane Sonko e on ɗon presse leydi meɗen Sénégal woni jayde ɗi mi bitande ko chronique don des amours manam tan ko ɗum chronique mo ganduɗa o hande o ko min yinnoma hanki hande noon ene wayno min yiɗama ɗum woni ko woni lombi o saaha walla fuɗɗi wonde hakkude on Ousmane Sonko e on presse leydi meɗen Sénégal ɓe garti noon e konngudi yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa ɓe mbitande foof ko presse noon rewɗa ɗon saabu jaggorande oɗo leader mo landa Pastef e saaha régime Macky Sall ina mbaɗa ko wela ene binda ko wela ene kala ko beela hande noon ɓe mbi ko ɗum ɗon woni ko Ousmane Sonko faami wonde ɗum ɗon so tawi jokki ene wawi jibinnamo caɗele saabi on biteɗo Albert Sy analyste politique wonde tan ko hakkude Pastef e presse leydi Sénégal wawa wonde dusodiral jungal en tout cas konngudi makko ne jaaji hello tati e nder nden jandi witende enquête quotidien Besbi le jour nden jeyde ari koye réaction ngaji ko yewti attaque ɗi ganduɗa ɗi ko fewde Ousmane walla ko Ousmane Sonko sunno ɓe mbitande ko première missile saabi noon ɓe mbaɗi ko yewti ko onon jeu de mot PM manam première missile on ɗon premier ministre ɓe mbitande ha joni ko Birahim Seck mbo forum civil wi ko mo ganduɗa kam tigui woni Ousmane Sonko yo andu rôle muɗum ko addude balle manam ko addude ha joni sembe e doole e ha joni eko yewti e ballal fewde e ko fate banggue presse kono kay wona ñingde walla hulɓinde ɗum kona ɗum ko bité Elimane Kane mbo Lengs Africa holliti wonde tan koɓe mbawa hokkude walla ni koɓe mbawa jaɓande on premier ministre ina waɗa ko yewti ko e menace uji fewde presse mi ruttoɓe gaccir ɗum noon Moundiaye Cissé mbo ONG 3D holliti wonde ko wona hande presse sénégalaise ha joni jogoto kulhuli fewde état woɓe sudden konngudi ko Anta Babacar Ngom Thierno Bocoum ɓe kala konngudi mabɓe ne tawi e nder nden jayde witende Besbi le jour tawi koye hello muɗum jeegom kona ɗum ko position Sénégal vis-à-vis to banggue Israël ɗum koye hello wongo e nder nden ɗon jayde witende Besbi le jour ɓe mbitande ko ha joni miijo mo ganduɗa ngo walla ni ko yidde koɓe jiiɗi e on ɗon président woni Diomaye Faye premier ministre Ousmane Sonko ɓe mbi ko kañum tigui eri président de la république e on ɗon fannu kono kadi e sappo e jeenayi organisation pelle ɗe ganduɗa ɗe kañumen ndendi bindi lettre wonde tan eri koyo yaltine ɗo e nder leydi men Sénégal ambassadeur mbo leydi Israël gonɗo ɗo e nder Dakar kono kadi ɓe taƴa ngal jotodiral hakkude Sénégal e Israël ɗin konngudi sifaji kala e hello tati jeetati e nder nden jandi witende Besbi le jour li quotidien wi ko Sénégal ina wayno tan hetti banggue gam nangorande ɓesgu Palestine saabi noon ɓe mbi tan ko sappo e jeenayi organisation woni pelle eri yo ambassadeur mo Israël itte ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ngal jotodiral hakkude Dakar e Tel Aviv taƴe ha laaɓatiére frappe e komi ɓe ganduɗa wiyeteɓe le comité sénégalais Palestine Amnesty International et Ligue sénégalaise de droit de l'homme kañumen tigui ndendi fa daari bindi lettre fewde président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kona ɗum ko ɓe mbi yidde mabɓe tan ha joni ko yo waɗe ko wiyete ko cessez le feu woni dartinde kala ko fate banggue kuuri e wargoji toon to Gaza goɗɗum koɓe gaari hen ko chef de l'état kadi ɓe mbi ko erima tan yo yimɓe nanggoran ko fate banggue on procédure judiciaire international mo ganduɗa inana darni ɗum walla ne ardi ɗum ndin leydi witende Afrique du Sud fewde dowla Israël jayde le point actu ari e mawɗo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye visite symbolique toon to Soumbédioune e nder bergerie e toon to bergerie Galoya ɓen nayriɓe to banggue jeeygu jawɗi nder leydi men Sénégal ɓe mbi ko le chef de l'état ene wayno tan hesɗiri ni darde muɗum walla ni pilital muɗum yidde nangorande artisanat kono kadi on ɗon made in Sénégal ko fate banggue coggu e jeeygu hani e ko yaltat ɗo e nder leydi ndi kanko Bassirou Diomaye Diakhar Faye noon ko hanke tigo yano toon sawdede jawdi makko o taski jawdi foof noon jani ko ɓe mbi o soodi ɗum ko capan tati e ɗiɗi ujunere jawdi ɗiɗi kala gotel fof mbiyen 160 000 francs CFA jayde stade quotidien ko ɗon gudditanoɓe men jayndeji hono kala subaka ɓen gaari koye on défense centrale mbo Lyon du Sénégal wiyete ko Abdoulaye Seck ɓe mbitande ko le nouveau rock en tout cas darde makko ɗe sembini e ɗin match ɗiɗi kala battidiɗi saabi noon ɓe mbi en tout cas ko Sénégal tigui dañi rock muɗum kesso e o ɗon défense takkodirde hen e biteɗo
Kalidou Koulibaly mondial 2026 ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni adversaire yu des Lions ɓe mbitande ko Soudan et Soudan du Sud don derby ko hande talata jogori wonde toon to Soudan du Sud en tout cas ko duel mo ganduɗa Sénégal ma waɗ ɗum suivre en distance nde tawno ko ɗon andata beele joɗima e gardigu on ɗon classement groupe B walla ala ko kañum jogori wonde deuxiéme no e waade fof ko hande sanga 13h je pense woni on ɗon heure mo ganduɗa kam tigi woni match derby hakkude Soudan et Soudan du Sud leyɗele ɗiɗi leydi gotiri wontun hande ɗiɗi gasi ha laaɓi ko tongude e jayɗe cuɓiɗen hande oɗo subaka kode jeenayyi en jetti Djiby Dieng to banggue caméra e montage aydaɓe ne moon ruɓiɗo jeenayyi so Allah lamɗo jaaɓi jogori wonde ko janggo alarba on jarama e kettugol